to leydi Guinée sungoji sardiyankoji e hooreɓe commune aji ɗi waɗi hanki ɓiɓɓe leydi ndi jalti e dow dejere jaam kono yimɓe kewali e nder nokkuji gotirɗiɗi teskuya ngakkede waɗi alaji e alhaali alaji ɗe woote koɗe woote timmini namien timmintal laamu faddew e nder leydi Guinée caggal songoji référendum e suɓo hooreya ko leydi ndi e hitande faltide to Guinée ha joni balɗe 40 orgal fuɗɗoto hande e nder leydi ndi fo fanare nde ko yitude foninkeɓe nge e Biloba tawaɓe fedde FNDC ɓe ko diftaɓe waɗi duuɓi ɗiɗi jonin ko fedde innirande tournon la page e wallidiɓe mumen eɓɓiɗe golle yidde mabɓe ko pelle daraniɗe hakkeji yimɓe e nder leydi ndi kono kadi e caggal leydi wasa ɓe yejjidde Nigéria ñaw dogu reedu e tuure ko innira choléra e francire wari fodde yimɓe 30 jiriɗo e nder diwal Borno rewo funnague leydi ndi hooreɓe leydi Nigéria ƴetti peeje gam falade nguɗo ñaw tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗɗotoɗen ɓiɓɓe leydi ndi nodditano hanki aret e sungoji ngam suɓagol stardiyankoɓe hooreɓe diweɗen ɗe woote ndendinɗe députagu e commune aji waɗi e dow jaam kono yimɓe kewani e nder bureau ji wooteɗen e nder leydi ndi no woodi ko ngakki e ko yowiti e alaji ɗe woote hooreɓe leydi ndi kolli wonde ɗe woote ko timminirɗe laamu faddew leydi ndi Guinée arti e laamu sariya caggal sumgoji référendum eyi walla ala e sumgoji hooreya ko waɗude hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi keɗoɗen Mamadou Adama Diallo. koye jamɗi 19 silmaji 50 woote ɗen gasi e nder leydi ndin fof ñalorma Adama Siraba e Mariam Bari wootuno Conakry ɓen ari ɓe voti e hoore jam fuɗɗoruki e jam Allah rawno e hoore jam moƴƴere ɓuttinana e leydi men ndi ko ɗum faala ɗen Allah naɓi laamu men ngu yeeso min suɓike on tigi fii ko walla min walla leydi ndin fof kala ka on tigi woniri yer golle ɗe on tigi wawi ɗen Allah hokkimo feere mum haray ko yo waɗu ɗum noon no hanniri noon ko ɗum noon min tori yimɓe ɗuuɗano ka biroji woote o hoorejo biro woote momin yewtidi e mum hino teŋƴini bimbi ka min hewtuno ɗo e min hewtuno ɗo hella 7h-15 donc min udditi bureau ji ɗin donc mais min habbi tawi yimɓe ɓen fayɗa ko ɗiɗo habbinomen ɗo donc hari matériel ji seeɗa no manque yimɓe ɓen ɗuuɗiral noon quand même 391 ko ɗum woni ka bureau de vote amen joni noon ko voti ɗo ko 66 guelajo kañum wootano saabu noddangol lundiɓe laamu votali sabuna o vote ɗo ɗum ɗo déjà résultat ji ɗi no anda d'avance donc ni faydi ko parti au pouvoir on ko ɓen ɗon ɓuri ɗum annade donc votuɗa vota le résultat no anda déjà d'avance ko ɗum waɗi tigui tigui mi tawi tami soñju hoore am hoorejo sandu kippundu woote DGE Dieynabou Touré holluno ka jayndeji yimɓe ɓen yaltuno wooti Mamadou Adama Diallo Conakry RFI